Jamhire mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare hande ko ñalawma aljuma nogas e jeetati lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi habruji mon e ɗemgal Pulaar titruji men ɓurɗo mawnude ko toon to États-Unis puɗɗoɗen ɗum noon ma en duttoto no débat baɗɗo hanki hakkude kanko président Joe Biden e ancien président Donald Trump ɗum noon holko ɓuuri haalede hande ko fati oɗo débat surtout yen kanko wonandema kanko président Joe Biden habruji men international ko toon to Mauritanie tan jeyatan ɗum noon ko janggo woni woteji toon pour suɓade gardotode leydi Mauritanie ma en ƴeewa sifade kadi situation gonno toon tugnade kadi e galleji janiyankoɓe ko kaali ma en dutto kadi e liste candidat ji toon to Mauritanie tugnade kadi e ministére toppirde ko fati e intérieur ko ɗum woni titre uji men ɓurɗo mawnude oɗo journal ma en gardatuji muɗum joni joni siftinde on tan hande ko aljuma nogas e jeetati lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire moon donc hanki ñalawma walla hanki jamma hono kanko président Joe Biden e kanko ancien président Donald Trump ene wayno ɓe kawri toon to Atlanta ɗum noon ko débat ko mbiyata hakkude mabɓe kamɓe candidat ji ɗiɗi kadi ɗaminaɗi kañumen jogori wonde toɗɗeteɓe pour yo gon candidat ji parti ji mumen hono kanko président Joe Biden banggue démocrate e kanko ancien président Donald Trump banggue républicain ji donc ɓe kawri toon donc ko ɓurno tengtude walla ko ɓurno famede tan ko caggal nde débat o gasi guila débat o gasani ni wono kanko président Joe Biden e wayno ko hanki wonano jamma makko moƴƴo ɗum noon haysinde wonde ko wawi ko sakkiti ko en tugnade kadi enoɓe analyse uji kaali haysinde ko sakkiti ko watti kam au moins défendude hoore makko walla haalde kam gueɗe ɗe fonno haalde won gueɗe kewɗe nde ganduɗa o jañani o ronkama yo haal ɗum kadi hen wayno ko haala makko hen saji nanetake donc wawi wonde fof e tugna e sondage uji baɗɗi ɗi en wiya ko 65% yimɓe heeɗiɓe walla yebɓe débat o mbi wonde ko kanko Donald Trump ko kañum ko gagné henki ɗum noon wona gagnade nde tan kadi ko ene wayno ko ɗum ɗo kadi ɓeydi hollude hokkude fayida mawde wonande démocrate walla yimɓe supportanoɓe kanko président Joe Biden par ce que ko haalte o dumunaji ɓenni ɗo fof wonde ko naywi o fotani wonde hankadi candidat sibo o yara ko jeetati hitande e ɗum noon so tawi mandat makko dañi duuɓi nayyi goɗɗi ayone wonata ko won mo yaara jeetati hitande walla ko ɓuuri ɗum ɗon no fof ko ɗum ɗon kadi ene wayno ko hanki kadi no ardini saabu ronkudemo haalde gila adan kadi dande makko nanetake e kanko hoore makko kadi ronkude famde ko haalata ni sibabude hen sadio mo kalo ɗum fof ko signe mo moƴƴani ko ɗum woni ko hande tugui jamma hanki ha fati ñalawma hande ko yimɓe haaloɓe tan kam taw wona officiel kalata wonde ko kanko surtout supporteur uji makko kalata ko il faut ko kanko natta wonde candidat donc ɓe démocrate en ƴeewa neɗɗo goɗɗo bawɗo wonde candidat pour beele support ɓe ɗamini ummade e yimɓe hay républicain fonnoɓe wotande hono kanko Nikki Haley walla yimɓe mo ganduɗa en taw ko démocrate en walla indépendant en ɓe jiiɗa hono Donald Trump gagnon beele ne mbawi dañde candidat démocrate bawɗo e suɓede bon oɗo saaha joni noon tugnade kadi eko yalti hande hono kanko Joe Biden ene wayno o haalani taw gueɗe mbaɗe noon o jaɓani ni haalde wonde omo démission o fuɗɗitima campagne makko ñalawma ene wayno ko toon to Caroline du Nord o haali toon wi wonde ko omo faami oɗo saaha joni o natti wawde haalirde no haalirantuno nden ni on faami kadi oɗo saaha joni o natti wawde waɗirde débat ji no waɗira noon débat ni taw par ce que o mawni kono omo andi ko omo andi gonga omo andi kadi ko haala ko fof gonga donc ɗum ɗo fof ne wayno ko yimɓe kadi wonnoɓe ɗon supporteur uji makko to wonno toon to rally toon to Caroline du Nord ene wayno ko yimɓeɓe fof kadi ɓeydi ñaññude oɗo saaha joni pour supportudemo ko wawi wonde fof ene wayno ko ɓe paadi ko sondage uji garoji yontere arore nde pour ƴewde holno kadi yimɓe ɓe ganduɗa taw ko supportuɓe kamɓe démocrate en walla ko yiɗɓe wotandemo kanko président Joe Biden walla joguinoɓe sikkitare wonde ko hawnaki ne paadi débat on wayata hollo so tawi ene keddi hande yidde kanko président Joe Biden o wona candidat walla wasa wonde kono noon ene wayno ko wawi ɗuminde foof haysindo président Joe Biden haysindo ancien président Barack Obama wawi haaldude mabɓe makko hanki kanko président Joe Biden ene wayno décision ko décision makko kanko e joom suudu makko e galle makko pour heddade
e wonde wadde campagne walla kanko hoore makko dartinde campagne makko neɗɗo goɗɗo taw ko démocrate ƴeewe hadde convention maɓe wadde hadde convention maɓe wadde. Habruji men international toon to Mauritanie paye tan ko janngo woni ñalawma woote toon to Mauritanie. ɗum noon ko Mauritanie nder leydi Mauritanie e caggal leydi fof wonande Mauritanie naaɓe ɓe ƴeewata ko suɓaade hol gardotoɗo leydi Mauritanie. ɗum noon suwa ko kanko gardiɗo leydi Mauritanie hono kanko Mohamed Cheikhul Ghazouani o daña mandat makko ɗiɗaɓo walla ko neɗɗo goɗɗo ƴeftete ko wawi wonde fof ene wayno ko tugnade kadi habruji gomiri toon hono kanko ministére de l' intérieur ɓe kaalimi mbi wonde ko kala peeje ɗe ngannduɗa en baɗeteɗe ɓe ƴefti ɗum ɗon. ɗum noon non seulement ko rende nokkuji gorteɗi ɗi mais kadi ko rende nokkuji mawɗi surtout henn guure mawɗe ko en nokcoɗen en Nouadhibou en kayiɗen e gueɗe mbaɗ noon. donc kala nokkuji ɗo ganduɗa intérêt public ɗo woni ene wayno ɓe mbaɗi toon dadiɓe ɓe mbaɗi kadi gueɗe ɗe ganduɗa ene paddo ko wiyete autoji walla paddo yimɓe pour so tawi manifestation mbaɗi. hono kanko noon ministre de l' intérieur o kadi wawi fottude kadi e représentant union africaine ɓen kadi ko yimɓe arɓe kañum koye men wattude haqqillaji men e ko worte ko yetti ɗumen kadi wi wonde ko intérêt mum jogui pour wallude ƴeewde rende ɗi o woteji beele woteji ɗine laaɓa. ɗum noon kadi ko hunde kanko ministre de l' intérieur o wi wonde ɗum ko hunde wonde fayida wonande kamɓe leydi Mauritanie. wawi wonde fof no ambassade mo États-Unis kañum hoore mum waɗi déclaration wi wonde ko ene encourage Mauritanie naaɓe fof yo janggotoya e ɗum ɗo kadi ko hunde nde ganduɗa en donc ene woni déclaration haali hen haaluji kanko président mo États-Unis président gaden Abraham Lincoln e ɗum noon pour discours mum ɗum wonno ñande sappo e jeenayyi lewru novembre hitande ujunere temedde jeetati capanɗe jeegom e tati e oɗon déclaration kadi o wi wonde ko démocratie ko ɗum woni ko laamu taw ko laamu yimɓe jeeyi e kadi ko laamu kadi mo yimɓe laamoto e kadi laamonto pour yimɓe. ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe o haali déclaration gummi toon to ambassade mo États-Unis kono toon Mauritanie ɓe kaali hen kadi mbi ko États-Unis ko kañum woni leydi guidindi heɓtinde Mauritanie e nder hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom nde Mauritanie dañi indépendance nde ene wayno kadi hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e tati hono kamɓe maison blanche kadi ɓe mbawino jaɓɓade toon to Washington hono président mo gadanmo Mauritanie Moctar Ould Daddah. donc déclaration ko pour wiide tan wonde kadi kamɓe kadi ɓe mbaɗi kalis kewɗo kadi ɓe financé pour woteji ɗiɗi hono jaarete yesso e tugnade kadi. donc hono déclaration kadi o haali o wi wonde ko ambassade walla États-Unis kañum hoɗum waɗi kalisi jonɗo kadi wallude seni pour beele mbawa kala no woteji ɗi poti waɗirede e kadi wallude kadi yimɓe Mauritanie naɓe pour wadde devoir uji muɗum pour wotoyde. ɗum noon ko ɗum woni ene wayno ko ambassade o kadi ɓe mbawi kaali kadi ɓe mbi wonde ko ɓe mbawi kadi jukkodirde ko mbiyata haute autorité de la presse et de l'audiovisuel ɗum mbiyata happa ɓe mbawi kadi addude ni karallo taw ko journaliste walla jayniyanke ittu ɗum to États-Unis wallude kadi journaliste uji Mauritanie naɓe formude ɗumen pour surtout yen pour haɓde ko wiyete en désinformation donc gueɗe posteteɗe e nder médias sociaux ji taw wona gonga ko wawi wonde fof ene wayno ko woteji ɗi ko janggo mbaɗata ko siftinde on tan noon e tugnade hande e nder ko yalti toon hono ko ɓeɗo goni candidat ji Mohamed Cheikhul Ghazouani ko kanko laami leydi Mauritanie ko kanko kadi yiiɗi heɓde mandat makko ɗiɗaɓo kanko wonini ko parti INSAF o woni. Mohamed Lemine Ould Mouterji on ko parti indépendant ene wayno ko kañum kadi ko candidat. Hammadi Ould Sidi El Mokhtar on ko parti woni koye Tawassul donc ko parti islamiste. Outouma Antoine Souleymane Soumaré on ko parti ko indépendant kañum hoore mum. Mamadou Bocar Ba on ko parti AJDMR wonani ko candidat. El Id El Mohamedine Ould Mbarek on ko parti Froud. Biram Ould Abeid on ko parti Swab Rag ko ɓeɗo woni candidat ji jeeɗiɗi tugnade noon e nder habruji jaltu toon ene wayno ko haqqillaji goni oɗo saa tan koye hakkude makko kanko Mouhamed Cheikhul Ghazouani gardiɗo parti INSAF e kanko Biram Daoul Abeid gardiɗo parti gonɗo e parti Swab Rag ko wawi wonde fof ene wayno ko woteji ɗi ko janggo subaka puɗɗoto toon to Mauritanie e toon e caggal leydi wonande kadi to yimɓe diaspora to goni e aduna o foof. noon ko janggo hawnaki ma e gartu résultat ji so puɗɗima yaltude nde tugnade kadi habruji gomiri toon ɓe ɗamminaki ne waɗa jogori wadde caɗele kono noon ko wawi wonde foof ne wayno ko
enen goni déjà e laabi toon to gure mawɗe toon to Mauritanie pour ƴeewde pour tan fewnitade so tawi dilli mbaɗi ko wawi wonde fof ene wayno ko janngo suba walla oɗo sahaa janngo toon to Mauritanie hawnaki taw résultat ji puɗɗima andude hol gagniɗo pour woteji toon to Mauritanie. Donc janngo woni premier tour ɗamina ko deuxiéme tour so tawi woodi wadde ko ɗo e yontere reftu bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Juin sar ko ɗin habaruji jogo noon hannde ɗemgal Pulaar sifti noon tan hannde ko aljuma nogas jeetati lewru juin hitan ujunnaji ɗiɗi nogas e nayyi yen mbaali jaam on jarama ha janggo.